en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe to mbawi wonde e dunde baba adama nde kala en calmini kadi mawɗo galle o woni Mouhamed Boli eɗen calminamo eɗen juuromo ko noonne kadi calminirten karallo men keɗɗo e golle ha gueɗe ɗe mbawa rewde lawol yimɓeɓe mbawa yaltude yimɓeɓe jiyan naftoro on woni Dj Madiw en garti e yewtere men hande kadi diine e tarih no wowno waɗirde e nder lewru meɗen korka tawi hande kadi eɗen gardi e koɗo men mo ganduɗa kadi duusowo en hande e nder yewtere nde woni Aliou e ceerno Aliou Ka e min mbima bisimilla ma e nder yewtere ma diine e tarih calmina bandiraɓe eyyi ceerno Aliou a salmitama a juurama dendagal kadi yeeɓiyankoɓe calmitimama en garti hande e yewtere nde no wowno waɗirde diine e tarih ko diine e toɓɓere tarih hande noon tarih meɗen ko adide eɗen gara e yewtere diine tarih o hande jiɗɗen haalde koye gurdam annabi sallllahu alayhi wa sallam nde tawno kala tarih bindaɗo e less leydi ko oɗo tarih ɓuuri ɗum moƴƴude ko oɗo tarih kadi ɓuuri woni tarih annabi sallllahu alayhi wa sallam ɗum waɗi hande en gardi e koɗo mawɗo mo ganduɗa omo wallodira e meɗen e toɓɓe ɗe jiɗɗen namdade e gurdam annabi sallllahu alayhi wa sallam woni ceerno Aliou ceerno Aliou min calminima lawol gongol e min namdoma namdal garniwal e ko faati e tarih e gurdam annabi sallllahu alayhi wa sallam jiɗɗen andude annabi sallllahu alayhi wa sallam ko holnde o jibina kanko annabi sallllahu alayhi wa sallam e holnde o jibina e holɗo jibina sallallahu alayhi wa sallam kanko woni aslul khalq dendagal tagore nde fof e makko ummi kala ko jiiɗa e ka a yiyani ko sabu annabi sallallahu alayhi wa sallam yewtere men diine e tarih so mbi diine ko annabi so mbi tarih ko annabi gonga tarih annabi saabi dendagal tarihaji yimɓe ɗannande aduna he tarikaji woni ɗannde kala gonga annabi o sallllahu alayhi wa sallam o jibinama nokku biyeteɗo makkatal mukarrama hitande nde o jibinade ko amul fiil woni hitande wiyeteɗo amul fiil nde ganduɗen hitande ñiiwa abrah nde arma wiide ene hela suudu kaaba golle ɗe kayti allah haytini golle ɗe o nden teska wonde annabi sallallah alih sallam koye nde hijaɗo o jibina jonno aduna duuɓi jaggirte koye teskuya ene hawre e on saaha jibinede annabi Isa ene yaare duuɓi temedde joyyi woni milad milad ɗum o saaha nde eyyo hande ko 2022 sallallahu alayhi wa sallam o jibinama ko e nder wuro Makka jinnaɗo makko gorko o wiyete ko Abdullahi ibnu Abdul Muttalib nene makko ko ummi Aminata wiyete nene min Aminata woni nene makko o jibina ko e nokku Makka jaɗi nde mbiɗo ñalawma mo jibina e hol lewru sallallahu alayhi wa sallam o jibina
ñaama e konngol ɓurngol lullude ɓurngol hawreede koye ñalawma altine o jibina koye ñalawma altine o jibina e heewi konnguɗi noon kadi ene hawri ñande sappo e ɗiɗi lewru muɗum rabiul awal ene haala heen konnguɗi ko wona ɗum ɗon kono koye ngol konngol ɓuri lollude ngol konngol annduɓe ɓuri hawrude eyyi Allah jarama a jarama ceerno Aliou en paami tigui rigui a jabtima namde o jibina ko ñalawma altine ene hawri kadi e sappo e ɗiɗi lewru wiyetedu rabiul awal ko nder o jibina hitande amul fiil ko ɗum waɗi o namnoma o wiya holko tagui omo hoora altine o wi altine koye oɗon ñalawma woni mo jibanno ɗum noon so tawi ɗum arti omo mawni on ñalawma omo hoora ɗum ɗon sababu ko ñalawma mo jibinno joni so tawi en garti e namdal ɗimal o asko annabi sallllahu alayhi wa sallam holi asko makko ceerno Mansour asko annabi sallllahu alayhi wa sallam ɓuri towde e denndaangal askoji sabu annabi sallllahu alayhi wa sallam o jeyaa ko e leñol ko ngannduɗaa ko kanngol ɓuri ten o jeyaa ko e leñol ngol ngannduɗaa e ndeer makka ko leñol Quraysh on sahaa kala leñol ko ngool leñol woni leñol ɗumngol muunude goonga bammo ko en mbi wiyete ko Abdoullahi ibnu Abdoul Moutalib on jibini ɗum ko Hachim jibini Abdoul Moutalib Abdoul Moutalib on Hachim jibini ɗum Abdoul Manaf ɗi Qusay ɗi Kilab hayti Adnan Nabi sallallahu alaihi wasallam ene haala o wi oto ɓennine askam Adnan sabu ko ɗon fenoɓe puɗɗoro fende won askoji baɗɗi haa ɓuri ɗon onon o Nabi sallallahu alaihi wasallam wi kala ɓennu ɗon koko feñi sabu haalta hankkadi goonga eyyi ceerno Aliou Allah jarama a jarama kay ɗo kadi laabti no feewi en gandi tigui rigui woni asko annabi sallllahu alayhi wa sallam ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa kadi wonde fayida yimɓeɓe kadi mbawa ɗum andude nde tawno kala ko mbawɗa andude e aduna andude annabi ma mo ganduɗa mo jaam e kisal goni mo taguereɗa sababu muɗum on noon kala ko mbawɗa andude goɗɗum gandamo ɓuuri koko gandata gueɗe goɗɗe ko so tawi a andimo ma ɓuur wawde yiddemo ma ɓuur wawde kadi andude ko addi e ma ko ɗum waɗi tarikaji ne keewi ko gon kono noon hande tarih mo gadduɗen o oɗo tarih kam kanko ɓuuri dendagal tarikaji eyyi ɗum woni ceerno Aliou a weltanama e ngal ɗon namdal a jaabima ɗum joni noon so tawi eɗen namdo namdal meɗen dewgal hen wali namdal taraɓal jiɗɗen namdade kanko annabi sallllahu alayhi wa sallam holno to o tolino e duuɓi sahade bammakko sankoro annabi sallllahu alayhi wa sallam sahade bammakko ruttoto woni jatugol aduna nden o suwa hedde duuɓi taw nden omo yaara e lebbi ɗiɗi nder reedu neno makko woni ko mbiyeten duuti ko ɗum sallallahu alayhi wa sallam komo duuti sabu o jibina ko caggal bammakko ay alaji maji en joofo ويقتدى بأبواه حين مضى شهران في الحمل هذا أشهر الكريم كونغول غودي ngol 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 gonga woni bamma ko kan yiyaani mo ko lebbi ɗiɗi e nder reedu ɗon bamma ko eyyi so tawi en garti e namdal tarabal yaay makko kañum ne hol ɗo rutti sahande o ruttorane holno foti duuɓi o jogui nene makko woni umina Aminatu kanko duttugol makko e konngol ɗumgol lollugol koko nelaɗo en yaare e duuɓi jeegom ngol wiiɓe ko duuɓi nayyi ko ama arbaatin aw sittatin halakat nabi bi abwain hadizuhum sallallahu alayhi wa sallam kanko en kaalinane dutugol bamma ko
rutti ko abwa kadi hay yummakko kadi ko abwa rutti yaay makko rutti ko abwa abwa woni ko gonɗo hakkude makka madina bammakko on yano ko jiggore sam ene arta e laawol wiya ko reedu muso heftiɗum e laawol he ɗum woni sababu ƴettugol mum eyyi ceerno Aliou Allah jarama a jarama namdal ngal kadi waɗi fayida e jaabugol ngol kadi ne regui machallah e jiɗɗen andude kanko annabi sallllahu alayhi wa sallam e holi muyninɓemo no poti ko holɓe en eyyi muyninɓe annabi sallllahu alayhi wa sallam adi muynidemo ko yumma ko jibinɗo ko nene Aminata ha woni ɓamɗe wiyama ko yontere caggal caggal ɗum ari muynidemo ko biyeteɗo Suwaybatu Suwaybatu on ko mawlatu Abi Lahabin on ko Abi Lahabin kañum remɗinimo korɗum o wonno wiya sababu dindingol makko eyyi ko nde annabi sallallahu alaihi wasallam jibina ko kanko ari Abu Lahab wi ande min Abdullah dañi ɓiɗɗo hande yim jibinama Abu Lahab weltare mum noon yani remɗinima kanko oɗon korɗo garɗoɗo habrude wonde Abi Lahab wonde annabi sallllahu alayhi wa sallam jibinama e ɗum ɗon weltare nanguimo kanko Abi Lahab e o rimɗini oɗon sahaji o rimɗini ɗum de o yiɗi ko rewi o yiɓa no jibini o woni ɓesɗo kecco kanko oɗon Suwaybata o on noon ari muyninde annabi sallallahu alayhi wa sallam nden noon o jibini ɗi biteɗe masalo o siko on noon heɓere on ƴewaɗen haɓay on noon caggal ɗum won boomi tati muynindimo koko boomi ɗi meeɗa reseede kamɓe fof noon ɓe mbiyete ko awate ono mbiyata kamɓe ko kumba en ɓe mbiyete Kumba en noon ɓe cowirte kamɓe tati koɓe tokaraɓe kamɓe pijjanno hen goto fijit no debbo fijirta cukalel ni wimo daɗiɗunen muynimma on legge muynimo tan en ɓeyde kosam aadi yarani mowɗe en dañi kosam ɗon noon goɗɗo wi adum ƴeewa on ne waɗi addi goɗɗo wi adum ƴeewa on ne waɗi addi ɗum ko janginta so tawi neɗɗo hersani wiide ene funtira ɗum sallllahu alayhi wa sallam hunde endu kam kañum en jogui gacce sallllahu alayhi wa sallam caggal ɗum ko muynidemo mo ganduɗen woni nen Halimatu on muyninimo on nehimo ha o dañi duuɓi 4 yam ala ko duuɓi 6 e on woni Halimatu ko on sakkiri muynidemo wonde makko ha woni duuɓi 4 walla wiyama duuɓi 6 ruttimo e yaay makko eyyi ko ɗum ɗon kadi machallah jaabol ngol kadi waɗi fayida no feewi annabi sallllahu alayhi wa sallam kam so tawi haala muɗum haalama eɗen gandi wiyete ko maayo waɗi ndiyam saabu kala ko yewteteноɗo ko yewtere hande henne woni dow ɗum ɗon joni noon e caggal ɗum ɗon caggal duttugol jinnaɓe makko ɗiɗo joni noon caggal ɗum hol nehɗo annabi sallllahu alayhi wa sallam caggal duttugol jinnaɓe makko ɓe ɗiɗo woni yo arti to nen Halima o arti ɗo yummakko woni ko tani Abdou Moutalib on jibini bamako on wonno mawɗo makka on nehimo wiya ha o dañi duuɓi 6 ko e nden on rutti nde on rutti on hade mum ruttade resdimo bammakko to ko wasi biyete Abi Talib woni bamum Seydina Ali radiallahu anhu on nehimo on wonde e makko on nde ruttotode kanti taw nelal makko ñalama ha nelal makko heeɓi duuɓi 6 on fuɗɗi kanko Abdoul Moutalib eyyi ceerno Aliou ɗon kadi machallah kadi a weltanama no feewi e joni jiɗɗen namdade kanko annabi sallllahu alayhi wa sallam holi gadiɗo wonde joom suudu makko
on kadi holno wiyete annabi sallllahu alayhi wa sallam o adi dañi jom suudu koye nene hadisatu nene hadisatu kañum woni debbo mo ngannduɗa e on saaha debbo ɓurɗo towde e rewɓe makka ɓurɗo jogade darade ɓurɗo jogade ngalu ko on woni jom suudu makko on o adi jogade jom suudu ha on maayi ɓe fuɗɗandi woɓɓe ɓe ngannduɗe on jibin niwde ndagal ɓiɓɓe makko so wona goto wiyete ibrahima on ne omo jibin ɗum on wiyete ko marito ɓiɓɓi ɗon ko goto e horɗo makko ibrahima eyyi saaha kanko ndewo jogoro neni men Khadijata nde nden holno foti kanko duuɓi makko ɗo yaranno kanko annabi sallllahu alayhi wa sallam sallllahu alayhi wa sallam ndew ƴettata neni men Khadijatu ko aada yarani e men hannde ko neɗɗo resde e juɗɗum nden kanko omo yaare e duuɓi nogas e joyi sono Khadijatu en yaare duuɓi capannayyi sono Khadijatu en yaare duuɓi capannayyi kanko omo yaare duuɓi nogas e joyi sa hiisima ɗum on ene heccimo duuɓi sappo e joyi kanko neni Khadija heccimo duuɓi sappo e joyi aɗa ene heewi debbo jibinɗo duuɓi sappo e joyi fitti on ene heccimo fodde ɓe ken mbawi jibindemo neko haali gonga sallllahu alayhi wa sallam eyyi ɗum noon ceerno Aliou machallah ɗum kadi namde kadi ene ndewi lawol jawɓuji kadi ene ndewi lawol machallah so tawi min mbima joni ya jangtono min e ɓuure nene Khadija no foti foof emin jiiɗi woda ko balloɗa amen hen ko kalɗa e ɓuure makko kanko yumma Khadija allo salamu aleykum sikki téléphone assalamu aleykum assalamu aleykum waaleykum salam bisimilla émission o ne weeli kono oya min nanta ko haalata ko on nanta ma karalo min nanata kay min nanata ko mbiyon an ho tan min nana kono oya min nana kaalo won mon nanta walla ko min nanta ko haalata ko eyyi ma karalo ƴewru ɗum joni inchallahu rabbi a jarama awdi ko moƴƴi eyyi joni jiɗɗen kamɓe noon ɓe mbi won haallaji ɗi ɓe nanta woni ko kalata ko bandiraɓe ɓe jarama ko ɗum woni ko wallata jewtowo so tawi aɗa yewta yimɓe ne darma jiiɗi nande ko kalta ko ɗum noon ma karalo ƴewru ɗum joni inchallahu rabbi ceerno bisimilla joni noon jiɗɗen amdade ko ɓuure nene Khadija no foti foof jangtonɗa en hen ewa ceerno Mansour min gartima e namdal ngal no feewi nene Khadijatu kanko ɓuura makko e nder makka ɗum ene nder makka fof wonde ko adi fof koko debbo mo ngannduɗa ko jom valeur kadi ko teeyɗo jom hakkille mbawɗo kadi muññidde gorko sahaani woni caɗeele e hikma Allah waɗi hakkude makko kanko henne sallllahu alayhi wa sallam nde nela sallah sallam ar wonde mum nde Jibril ari mum wahyu tawi ɗum to laaru hira lewru koraka yaare balɗe sappo e jeeɗiɗi ndewono sallah sallam ene hewno kala korka ndal wimbo hayre o wona toon haaliru ko ɗum maaya mo rew toon Allah guila ɗum ko gila nelal ngal araji ɗum guila nelal ngal araji nde nelal ngal arata nde Jibril ay tawimo toon wimo iqra wi maana ɓe gaari to iqra o ko toon jippi tawimo janngo wona janngo ni gaññira ha janngo gaññira ha janngo nde on wiɗo laabi tati o wi iqra bismi rabbika alladi halaq halaka l insana min alaq iqra wa rabbuka lakram alladi allama bil qalam allama l insana ma lam ya'lam machallah gande on haɗum wiɗum noon tan hoggimo fodde laabi tati omo fekkora ene accitaw artino on roga sambini eyyi won gonɗo e ɓoggol he bisimilla hakkille makko eyyi bisimilla musidɗo assalamu aleykum assalam assalamu aleykum
وعليكم السلام. بسم الله ما مسيد. السلام عليكم. وعليكم السلام. الو السلام عليكم. بسم الله. أسو تلو سير. السلام عليكم. وعليكم السلام. أسو تلو باوين نندرني. maraw ɓocirim ceerno jukku ɗon to nene khadija ɗo zammiluni nde nela sallah sallam arti yettiti yimo zammiluni cudde kam nen kanko deeñi haqqille annabi sallallahu alih w sallam ene jeeya e debbo ɓurol ngal debbo waɗata ganda debbo sahaani joom galle mum e caɗeele deeñude hakkille mum ari on saha siko kanko o debbo o wonno mo wona deeƴo hakkille. Assalamu aleykum. Bismillah musidɗo. Bismillah. Assalamu aleykum. Bismillah min kettima. Bismillah ma usu télé o seeɗa jaafoɗa. min musidɗo ko sawto woni mbeɗi nanani. sawruji ɗi woni nanani eyyi karalo na wadde hen. sawto min nanani. eyyi joni maarigol inchallahu rabbi karala o nana wadda hen. eyyi ceerno jokku haralleɓe inchallahu rabbi nana hen maraw ko probléme technique seeɗa tan kono ma artu joni inchallahu mawla ɗum noon kadi on jarama nde tawno sono noddi kadi on kolliri wadde on nanani ɗum ne kadi ene walla haaloɓe no fewi machallah. eyyi ɗum noon ceerno Aliou gonɗen koye ɓuure mo ganduɗa nene men Khadija balla kalna en hen woni ko ɓuure ɗe Allah waɗnimo yoga e muɗum woni ko jinɗen jangtuɗa hen ko nene Khadija. en jeeya e ɓuure he woni ɓorol ngal kalnoɗen joni nena sallah sallam artinde ko kanko deeñi hakkille muɗum on wi ɗum zammiluni o wi sallallahu alih w sallam an deeƴ an Allah soynatama Allah faynatama sabu ka jokkowo endam ka kaalowo gonga ka ballowo miskinede kala bawaɗo ka ballowo ɗum goɗɗo dendagal moƴƴereji aɗa waɗa kadi ka numɗuɗo o haali makko ɗegueɗe wi an baɗo ɗegueɗe Allah yuɓirta ɗum haali Allah yuɓirtama kaari sabu wonnako Allah wiya kañum la yudiu amala amilu minkum min zakari musi inna Allah la yudiu amala amilu minkum min zakari musi Allah gollata kala goɗɗo moƴƴata Allah yoɓatamo bonande Allah kay koko neɗɗo kay gollata moƴƴere neɗɗo honmo yoɓɓuɗo bonande Allah kay kala ko golluɗa e moƴƴere ɗum yoɓtan gonga. eyyi joni ceerno Aliou machallah namdal tan assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum rahmatullah. Bismillah musidɗo. min calmini min juurima. min calmini min juurima. minen ko min mbima sawto laaɓani. sawro laaɓani e haralleɓe no gonno hen. wona namdotoɗo ko namdeteɗo woni sawto mum laaɓani. namdeteɗo eyyi haralleɓe no gonno hen ɓe mbaddanno e mbimi haralleɓe en gonno e waddude hen jokku ceerno. eyyi namdal ngal ɗo kanko Yumma Khadija mi sikki ha joni koye ɓuure makko kanko Yumma Khadija mbiɗa sikki ko annabi sallllahu alayhi wa sallam joguima ko tawnanimo debbo goɗɗo. annabi sallllahu alayhi wa sallam e dendagal gurdam makko resani goɗɗo ha o rutti caggal ɗum fuɗɗi resde goɗɗo arandi arabi mari so ɗum ene jofo ɗum hayata ha gayra hal muhtaru lam yakun kanko meeɗa nawlere kanko nene Khadija ɗum ɗon ko jeeya ko tigi rigui koye ɓuure ɗe Allah waɗanimo kadi dendagal ɗum eno sallah sallam debbo kadi gadiɗo jabde Allah debbo gadiɗo jabde Allah e l'islam ko kanko
sabu nde wahyu ari e nela sallallahu alayhi wa sallam kanko tawi ɗon nde o haali nde Allah wimo andir ashiraka al-aqrabina wa anzir ashiraka nde jetti leñol ma ɓadiɓe ɓe adi gomdindemo Allah enen no taarih o yarno ni bange rewɓe ko sono hajjata so tawi ko bange worɓe hellifaɓe ko seydina Aboubacry Siddiq so tawi ko bange sukaɓe ko seydina Ali radiallahu anhu so tawi ko bange jiyaɓe worɓe ko Zeyd ibn Haritha machallah e joni jiɗɗen kadi ko jangtonɗa en no foti foof nde tawno a haali wonde ɓesgu annabi sallllahu alayhi wa sallam kamɓe fof jibiniɓe ko yumma khadija illa ibrahima joni noon kamɓe ɓiɓɓe annabi sallllahu alayhi wa sallam ɓe holno ɓe poti ɓiɓɓe annabi sallllahu alayhi wa sallam wiyama koɓe jeeɗiɗo koɓe jeeɗiɗo ko rewɓe ɓe ko nayo e worɓe tato so tawi ko bange worɓe ko Alqasim e Abdullah e Ibrahim so tawi ko bange rewɓe ko Ruqiyatu e Zeynab e Ummu Kulsum e Fadimata ko ni machallah ceerno Aliou weltanama no feewi kadi ngal ɗon namdal a jaabima ɗum no hannirta ni henne e joni noon maraw hankadi ne en ƴeewat uddude assalamu aleykum assalamu aleykum bisimilla musidɗo e mataw ɓoccirima e ƴeewen arde tigui rigui e barkinorade e lewru korka wonadu e dow mumɗo no foti foof kadi bandiraɓeɓe ɓe jarama no fewi nde tawno ɓe kolliti won micro ma o mo haalakaɓe mbasa ɗum nande joni ari ɗum noon kadi ɓe jarama hen no fewi joni noon jiɗɗen arde ko e rogere korka caggal nde en mbiyata en guddi taari ko ha laaɓi ala nde tawno ko haalate annabi ko ene heewi wawa gasɗo te kadi gasdata e heddi tan en jubbade hen no foti foof so tawi ɗum ɗon yawri tawde ko rogere tarih gadden ɗum hen so yawri kadi garen e yewtere diine mo ganduɗa tawi kadi hande kadi eɗen goni e lewru teddudu lewru ramadan lewru yurmede lewru alqouranul karim lewru sarakuji lewru nafilaji e julɗele no yimɓeɓe kadi ɓurata wawde andirde korkaji mabɓe no ɓurata wawde jaggirde korkaji mabɓe nde tawno neɗɗo wata hadde hoorema ñamde e yarde tawa kadi ala assalamu aleykum waaleykum salam bisimilla maro musidɗo ɓoccirima wota hadde hoorema ñamde e yarde tan tawa kadi a waɗani ko korka yamiri ko ɗum waɗi no foti foof garen tigui rigui e korka ko adide hojomaji men ene gasa inchallah e ceerno Aliou salminama lawol gongol so tawi en gari e korka jiɗɗen namda taw korka ko hol firo konngol ngol taw ko so wiyama ramadan walla wiyama sawmu ko hol ɗum taw assalamu aleykum warahmatullah wa aleykum salam ko télé fulɓe de eyyi ko télé fulɓe kay africa pular taw pular e africa pular africa pular eyyi min calmini on eyyi min calminimama inde e yettode e to noddata min beltima hen no fewi yo Allah weltin en ñaaga kadi tawa fof kadi cikkino ligge numéro o inchallahu rabbi o wiite ko taade en potta jaltade ustu telde seeɗa mbawen nanodirde dille ɗen gara ga ndimo wiite ko taade Moussa jaltade ga e ɓooya Salihu Moussa bisimilla taade a jarama musidɗo ɓoccirima no wirne o wi saaha fof yen ciftinir numéro nan ɗon waɗa affiché e caggal nde jomum waɗi 77 657 13 81 77 657 13 81 ɗum ɗon woni numéro so tawi no jomum waɗi tan ma naade e nder africa pular eyyi ceerno Aliou bisimilla luga konngol ngol woni sawmu cher Mansour min beltima e namdal ngal nde wonno alhaali korka surtout e oɗo saaha ene moti
assalamu aleykum bisimilla musidɗo ñalle jam mawɗum machallah moɗum ni jam tan ni machallah bisimilla ko yewtere jinno laddana bisimilla ma koye yewtere gonɗa kay ko weltare hon yo Allah weltinen min keɗino yewtere mo waɗi fayida jarama inde e yettode noddora o mayram so sincan siju gar sincan siju gar mariam sow weltare hon yo Allah weltinen jarama te o ɓeydini yimɓe kadi ɗum ɗo jarama min beltima onon ceerno aliou bisimilla ceerno Mansour alhaali korka allo bisimilla musidɗo mbaɗɗa mbaɗɗon tampere aɗa selli jam walla machallah beltima e yewtere he yo Allah weltinen inde e yettode min keɗimon no fewi eyyi basi ala on jarama eyo mi salmini on eyyi jarama inde e yettode o ko Seydou Oumar Tam Madina Gounas Cheikh Oumar jarama Madina Gounas eyyi ceerno bisimilla ceerno Mansour alhaali korka konngol biyetegol sawmo ramadan korka jeeya ko e jokli joyi l'islam wiya ko assalatu wazzakatu wassawmu wa hajjul bayti kono ko caggal ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ko ɗi woni jokli l'islam korka konngol assawmu ko adi fof firti ko deƴƴere haalde ko boni deƴƴere wadde dendagal gueɗe ko wona dewal Allah caggal wasde ñamde e wasde yarde e wasde gollude tuuyoji muɗum kala ko wona dewal Allah e korka ko dewal Allah ɓuuri sabu annabi sallallahu alayhi wa sallam o haali hadis o wi asiyamu junnatun korka ene jeeya e fayidaji mum korka wonda ko heedo heedanogo neɗɗo e jahannama wadde fala yarfus wala yajhal so neɗɗo hoori hoto o welsindo ha omo waɗa e korka ko ene bonnanamo korka makko gonga sabu en ari hadis man afɗara yawman min ramadana fala yagdihi dahru on taƴƴo ñalawma goto tan e nder korka hayso hoorino aduna o fof gurdam makko fof wawa yebde on oɗon ñalawma fodde muɗum gonga heddi kay ko sharia wiyata yo neɗɗo yoɓɓa so taƴi heddi o yoɓat tan kay ko fodde ñawore kono kay fodde nde ala ɗum o wawa ɗum yoɓde kadi o ruto waɗa kaffara woni hol ɗum so tawi ko tawɗo so tawi ko tawɗo woni kaffara ko ñamminde capanɗe jeegom miskine miskine fof o ñammin ɗum ko wiyete muddu annabi sallallahu alayhi wa sallam. Assalamu aleykum won musidɗo gonɗo e boggol bisimilla musidɗo mbaɗɗon musidɗo aɗa selli jam bolo machallah ɗum weltare amen tan e télé e yo Allah weltin en o ko ceerno Idriss Sow Kuhel Ñasante ceerno Idriss Sow Kuhel Ñasante e bisimilla almudo ceerno Bachir Mountaga ɗa ha Cheikh Oumar Seyid Thial télé ɗe kala koɗo ɓagi liggade hannde wawi fof gonga télé Africa no gaddu ɗon tarif rasul sallallahu alayhi wa sallam jibinede muɗum so wonno kala ko daña saabu rasul dañira wallahi gonga wadde min beltani seernaji kalaɗo ɗo ko gonga so wona yo ɓamtu sawtu mu dow seeɗa ta daña baraji inchallahu rabbi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jarama musidɗo jarama a weltanama eyyi ceerno jokku won musidɗo gonɗo e ɓoggol ngol bisimilla musidɗo bisimilla assalamu aleykum wa aleykum salam jam ñalle on ñalle jam tan alhamdulillah mawɗum machallah
يا رب لله جمتني جنبه جمتن بسم الله الحمد لله إن يتوري إرنودرا إنك أبلاي سورة جل شيرنا عبد الله جلو إيه تنودرا نادي سارد بندو سارد بندو ساس بندو إيه إندر بندو إيه سارد إندر بندو سارد ما شاء الله بسم الله جوان مور ما شاء الله جمتاني مولا جمتاني من الولتي ما شاء الله بسم الله من دار راجل فول بلسي كوكو تيلي أفريقيا بولار من الولتي من سامينو كوكو بسم الله يا هدي كون ولا انت لام ولا نين يقول لك كوران كم كوكا يقول لك انت بريمين هي ماسا والله انت بريمين ماسا كنون يو الله جبان كوكو يو الله جبان غول ميرن امين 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 يو الله جبان en ni tawno امين dum ne kadi ko hunde fof ko Allah addi ko e jarabuji mudum tan ko jarabuji mudum dum ne kadi eden biya yo Allah jabanen korkaaji meden ko rewa hen Allah fo yo Allah jab bismillah musiddo won gondo e boggol gol bismillah maraw musiddo boccitima e ceerno jokku wonande won mo ganda tajjo korka o mo andi taw ko teydo oɗon kam hayso tawi hoori dendagal hirande ɗum woni ko wawa yoptude ñalawma mo bonni o eyi ɗum bisimilla kanko korɗo o teyi o taƴi walla o teyi tan o waasi horde o ala hay gantu kaɗomo horde ñawama e makko kala ñalawma mo taƴi o yoɓanta ɗum kafara o ñamminanta ɗum ko 60 miskin walla horde kala e ñalawma goto o horan ɗum lebbi ɗiɗi woni balɗe 60 kala ñalawma goto omo horan ɗum balɗe 60 balɗe 60 balɗe 60 lebbi ɗiɗi lebbi ɗiɗi walla o ñammina 60 miskin walla o renɗina dande ɗum ko saɗi hande ko wona ɗum ko annabi sallllahu alayhi wa sallam o wi so neɗɗo wi neɗɗo hoori hoto haal ko boni bisimilla won musidɗo gonɗo e ɓoggol ngol bisimilla musidɗo salamu aleykum wa aleykum salam mbaɗɗon ɓe mawɗum machallah inde e yettode eto noddata o amadou bachir soumare on jaaɓa liɗi amadou ceerno amadou bachir soumare amadou bachir soumare jaaɓa liɗi bisimilla salmude ceerno aliou min calmini ceernajo o min mbiyirmo aliou hadji ceerno on min beltima min calmitima o ko musidɗo makko mi amadou bachir woni mo nawtanno e tesumari wallahi min gandi min kaftini kadi min koko moƴniraɗo moƴƴo min calminimo min juurimimo min ñaguimomo duwaw min neddimo duwaw min beltima minenne ko noon woni ni amen weltare heerino tigui rigui so ala haaji ndeysan nde wonno koye galle he min jeeya koye galle he min mowoni ene woodi ene woodi noon on tan yontinno jokkon inchallahu taala yo Allah nuurɗin gandal ngal yo Allah nawru gandal ngal yeeso amin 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 min beltima bisimilla won musidɗo ɓoggol bisimilla allo allo bisimilla emin kettima ko mbaɗɗon mawɗum machallah bisimilla inde e yettode Seydou Sam ceerno Saydou Madina Gounas Saydou Seydou Sam Madina Saydou Saw eyi Madina Gounas bisimilla min calmini on min calmiti min juurima min juurima on no feewi min juuri min calmini ceerno machallah machallah waɗi fayida no feewi bisimilla jarama ceerno Saydou o boccirima eyi ceerno Aliou bisimilla jokku korɗo annabi sallllahu alih w sallam o wi so tawi neɗɗo hoori hoto haal golle bonɗe hoto waɗ golle bonɗe hoto dugdu hoto ƴettodire hoto haaɓe hay sinno tawi neɗɗo goɗɗo ari e makko wadde mo attaque yidde habde e makko yo wiide min komi korɗo min komi korɗo ngol konngol ni ene addana neɗɗo o so tii kadi ko joom hakkille accudemo kanko gonga sabu min komi korɗo firti komi waɗata bone mi haɓetake mi dugdetake
dendagal ko ene usta e neɗɗo e baraji e korka o doga ɗum ɗon sabu korka ko lewru ganduɗa. Assalamu aleykum. allo wa aleykum assalamu aleykum. wa aleykum assalam. musidɗo bisimilla inde e yettode. allo emin kettima inde e yettode e noddata usuraño ko seeɗa jaafoɗa. o ɓoccirima maraw jokku. Assalamu aleykum. waaleykum assalam. bisimilla musidɗo. waaleykum salam. bisimilla inde e yettode e to noddata. Mamadou Dia. ceerno Mouhamadou Dia to noddata. Mamadou Dia diwan Dolli. diwan. allo emin kettima bisimilla. woro het waaleykum salam. emin keɗima woro het telo sa heeɗima télé o tan jambalo wen. bisimilla. Amadou Dia diwan Dolli. bisimilla musidɗo Ahmadou Dia. Dolli. a Dolli eyyo bisimilla. ceerno Amadou bisimilla. o mata o ɓoccirima ɗum noon eɗen mbiya bandiraɓe noddiyankoɓe kala noddowo yo ustu télé o mbawen nandirde e muɗum so tawi ɓeydi télé walla wiyen hetto ɗum tan en mbawata famudire mum so naari tan so wiyama bisimilla yo haal yo hetto téléphone o tan ɓurata wawde wallude enen foof eyyi ɗum noon ceerno wonande on korɗo mo ganduɗa neɗɗo ari e maɗa dugde ma walla dema haala bonka ɗum noon yawimo ko yawimo ka korɗo mbasa jabtadoma e dow ɗum ɗon e woto baraji ma ustade an mo ganduɗa korɗo o kanko kadi baɗowo ɗum o so tawi korɗo woto ko korɗo woto ɗum bisimilla musidɗo bisimilla. salamu aleykum. wa aleykum salam wa rahmatullah. mbaɗɗa ceerno Aliou. on calminama juurama. alhamdulillah. inde e yettode. Abouka. ali ha Abouka. Abouka oto noddata. commune Diama. commune Diama. mbimi. bisimilla. men namno ceerno Aliou. eyyi. korɗa ɓooyi teeƴi korko mum. taw kay keewi. kafaro jimi caman jeego miskinɗe. miskin ko foti ñamminte ko muddu goto walla muddu ɗiɗi. eyyi ɗum namtuno bisimilla min nani paydi tawi par lebbi ɗiɗi ñalam fof horante lebbi ɗiɗi walla lewru ndu fof horante lebbi ɗiɗi ɗum namtuno ceerno Aliou. mi nanani. allo bisimilla. mbimi ko capan jeego miskinɗe. eyyi. foti ñamminte capan muddu fof fof hon foti muddu kilo walla kilo e ɗiɗi. eyyi on min nani ɗum ko lebbi ɗi kalɗa ɗi wonno ko min nanani. allo emin keɗima ko an min ketti. allo emin keɗima bisimilla. mbimi eyyi. men namno ceerno Aliou. eyyi. kaffara. capan jeego miskin. foti ñamminte. eyyi on kam to kilo goto walla kilo ɗiɗi. eyyi basela min nani namdal ngal. eyyi ɗum namtoni min jarama. a jarama ceerno Abou. kanko musidɗo namdiɗo Allah jarama o jarama. ma en garta e namdal ngal. jokkiren ɗon so tawi en garti jokkiren namdal o namdigal ɓurata wawde wallude. allo bisimilla musidɗo. allo bisimilla emin keɗima. allo emin kettima bisimilla. wora hetto télé o sa hettima télé o en nandirta. a ustade volume télé o seeɗa. eyi eɗen mbiya bandiraɓe kala nodduɗo yo tinno usta télé ɗo so tawi télé o ene haala en mbawata nandire bisimilla. allo emin keɗima bisimilla musidɗo. salamu aleykum. wa aleykum salam. ceerno jambaloy. mawɗo machallah. mbaɗɗa tan. jaam tan ni. jamano mbimami. jaam tan eyyi. inde e yettode. mbaɗɗon ko no wiiɗi. inde e yettode. Mouhamed Dia to Dolli. Mouhamed Dia to Dolli eyyi bisimilla. eyyi mbatto kena moƴƴi saabu a yinera Allah wi hen al ulama. allahu alayhi wa sallam. al ulama warasatul anbiya. gonga. eyyi wadde mbatton ko ene yoori. holɗum eyyi Mouhamed Dia. eyyi mi faami eyyi al ulama warasatul anbiyayi. eyyi walla saabu ne o en o cifotoɗo no gillani saare mo nera Allah. hol eyyi ka woni warahi ma fil ardi wassama'i kuf'un li ahmada min al asiya. kalɗa wodi min manki nan ɗum de. eyyi mi donima kal jol Allah yo Allah okkon jaam. amin ya rabbal alamina.
amin a jarama bisimilla allo usu télé o seeɗa ceerno jokku bandiraɓe kala noddowo yo usu télé ɗe so tawi télé o ene wulla doole min nanta ko haalata ko waɗat oolil ga henne kadi an nanta kadi komin kaalata ko ɗum noon en ballodirat tan so tawi on gussani en mbawata nanodirde ɗum noon kadi so tawi neɗɗo waɗi kirdi muɗum noddi yiiɗi ko naatde kadi so tawi naari haala so tawi ko namdal jogui walla ko ɓeydata e yewtere nde ɗum kadi ko bisimilla muɗum kono so tawi télé o ene wulla min nanata kadi jomum nanta kirdi mum ene bona ɗum ne kadi wallata enen foof ɗum noon ballodiren hen no feewi ɗum noon ceerno jokku ceerno Mansour kanko korɗo goɗɗo ari e makko ene haali e makko bonka ene ƴettomo nela sallah sallam wi ko yo wi min komi korɗo min komi korɗo kanko garɗo baɗɗumo so di ko korɗo o fotani ɗum wadde kanko so ti kadi o horani kanko mo horani an garaɗo e mumo horo jaggumo kam wonde o horani ko an jokku e haajuma mbiyamo min komi korɗo kala no mbawɗa dogirdemo dogamo sabu kanko ko bonɗo ha paari o yiɗi ko bonnordema nde wonno neɗɗo bonɗo hankanti yiɗa moƴƴo hankanti o yiɗi kanko no wayni mbiɗa an aɗa waya noon an noon ko an salanto ɗum hoore maɗa gonga joni ɗon mo ganduɗa kadi ko korɗo assalamu aleykum bisimilla musidɗo bisimilla boccirima eyyi woni ko nande neɗɗo korɗo pour soccade mo ñalawma o foof ɗum ne hol ɗum ɗo muɗum beele omo wawi soccade walla ala o acciran noon tan hunuko makko o taw soccaki ɗum walla so succima holko bonnata e korka soccade e nder korka soccade e hoore mum ɗum ko sunna annabi sallllahu alayhi wa sallam soccade so tawi o socciri ko coccorgal jorgal kos ɗum bonnani korka makko soccade bonna korka ko soccorade coccorgal keccal ceretini ɗe walla ndiyam ummotoɗam e ko coccorgal ngal natta e goddol makko ɗum bonni korka makko soccoradam coccorgal jorgal e ñalawma o foof ɗum bonnani korka makko wasdema soccade nde ni ene ɓuura sabu hadis sallllahu alih w sallam mbiɗo o wi mi wondiri mo fittandam woni e muɗum o woni Allah tabaraka wa taala o wi ukkugol ummotogol e huno ko korɗo ɓuuri lati miski urde to Allah ɗum tan wasde soccade nde mbiyani ɗum ko ɓuural makko sabu Allah ene e malaikaji ene uure huno ko makko ko korɗo huno ko korɗo ɓuural neɗɗo korɗo assalamu aleykum bisimilla musidɗo allo bisimilla ma musidɗo o ɓoccirima jok e ɗum tan ko ɓuural korka ɓuure mum hay sinno en goni ɗo henne ɗo ha to en mbawa hadde en mbawa haalde ɓuure gonɗe e korka bisimilla musidɗo allo allo bisimilla aɗa selli machallah bisimilla mbaɗa e joon jam ɓolo machallah barakallah jam tan ni bisimilla ay ceernake a jamal wonema mawɗum machallah bis inde e yettode eto noddata min noddo diwade mbar touba inde ma e yettode ma min Siraj Sow ceerno Siraji Sow Abdoulaye Sow Siraji bisimilla mi salmin ceerno weltima yo Allah weltinen eyyi heddima no jogui namdal bisimilla addu namdal ma eyyi jegma toon sakkere ɓeɗɗo ha jegma toon sakkere ɓeɗɗo jinnaɗo jegma noon sakkere ɓeɗɗo so sakkima ɓiɗɗo ay tan hectare uji mi gonɗe maɗi mbawen nandirde eyyi ceerno jokku sa yetni ɗon garen e namdal musidɗo namdiɗo nane o eyyi o faare tajugol woni ukkugol huno ko korɗo ɓuuri lati miski urde ɗo Allah sabu
kanko koorɗo o acci ñamde makko o acci jaram makko o acci dendagal tuyoji makko bisimilla musidɗo bisimilla on gusadde télé ɗo son gusani télé ji en nandirta allo allo bisimilla no mbaɗɗa télé mawɗum machallah inde e yettode er noddata habibou mamadou diallo haɗibou mamadou diallo Kobbillo ceerno Mouhamadou Diallo hol toon Kobbillo Kobbillo bisimilla maɗa bisimilla emin keɗima ceerno Mamadou ussu télé emin kettima ko andu min ketti ɓoccitima maro ɓoccirima ceerno jokko sabu o acci ñamde makko o acci jaram makko o acci dendagal tuyoji makko sabu korka Allah ka Allah wi on ko min yoɓatamo golle makko ko min yoɓanta ɗum hoore makko goɗɗo yoɓatamo ko min yoɓantamo hooram sabu korkam bisimilla bisimilla salamu aleykum wa aleykum salam inde e yettode min o Hajiratu Ndiaye Khadijatu Ndiaye Khadijatu Ndiaye to noddara noddara selli mawɗum machallah to noddara maro ɓoccirim jokku ceerno accu bisimilla ko haali min ketti assalamu aleykum wa aleykum salam on calminama nde Africa Pulaar salmirama a juurama inde e yettode min o ko Habi Touré Habi Touré hoto noddara duuɗe duuguel bisimilla eyyi ko weltanade émission o tan vraiment waɗi fayida min ketto on no feewi yo Allah weltinenen on jarama machallah on mbiya ko yon jokku golle on jarama noon yo Allah ɓeydu mbaw kadi heddina gandal ha heewa amin amin ya rabbal alamin ya barki Moustapha amin non on jarama jarama ceerno jokku Allah wi on korɗo ko min yoɓanta ɗum hoore am e dendagal kadi ene jeeya kadi e ɓuure gonɗe e korka kadi kala gueɗel gotel ngel mbaɗɗa ko sappo joɓeteɗa ko wiyete promotion ko ɗum woni e nder korka man jaabil hasanati falahu asur am saliha ko woni e korko dublat ɗum ɗon ni fof dublat ɗum ɗon ɗum tagi wadde so korka ari tinnoɗen gaccen gueɗe ɗe ganduɗa bonnoje korka walla ustoje e baraji e neɗɗo kono nde wadde carte en wadde lidoji en carte en lido en ɗum bonnani korka kono usto baraji korka usto baraji korka ñooren ñoore ɗum kom ko maadallahi won anduɓe mbi ñoore ɗum kam ko bonni korka tan sabu e dallinorade aya ɓurana sabu ñohoɗo ñaami ko tew jenano ñamɗo e tewno ñamɗo e nder korka noon on korka mo boni Allah haali alqur'ana la yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu tumuhu wadde gacce ñoore wadde so neɗɗo ñaami hayso liɗɗi neɗɗo ñaami bonni ko haala ko ñaam tew فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه وي النبي صلى الله عليه وسلم korɗo mo accani haalde konngol bone walla golle bonde on Allah ala haaju e wasde mo ñamde wasde yarde omo heydino hoore makko omo ɗumdini hoore makko tan horde ene ñoha ene ƴetto ene waɗa gueɗe ganduɗa kala ko haɗetano omo waɗa on o ñama ono yaran tan omo heyɗi kono kay wona korko jogui ko ɗum noon neɗɗo o hoto heydino hoorema ɗumɗina hoorema ha ene wontan en jogori wontunoydema caɗele kadi mbasa kadi dañde baraji ɗum ɗon yo neɗɗo sarano hoore mum neɗɗo foof en jogui hakkille ɗe ganduɗa wonko a jaɓata wadde kalkoɗa aɗa yiya ɗum ɗon ne wadde addanama promotion ko wiyete promotion hande ko
ka gollannoɗo golle ɗe ganduɗa ndewani lawol Allah addanima hande gollago gotel yomma temedere golla hon profita innal hasanat yudhibuna sayyiati ene wayno golle ɗe gol bisimillah ceerno ko jiɗɗa haalde ko ene heewi ko haaldete ko kadi gasata mataw en ɗo waɗɗo yewtere nde kadi ha e yontere arore saabu karla o omo holla en ene hedde ɗum ɗo men gasde fodde hojomaji 5 ɗi noon ene bisimilla ma ko jiɗɗa haalde kadi mbaynoɗa bandiraɓeɓe inchallahu rabbi eyo ceerno Mansour caggal salminde kadi lawol gongol e salminde dendagal bandiraɓe kala e ko wasiyade koye men tan e wasiyade dendagal bandiraɓe men surtout bandiraɓe men fulɓe en calmina dendagal fuutankoɓe kala dendagal pular to woni aduna he kala kala ɓiɗɗo pullo woni aduna he eɗen calminamo eɗen juuromo eɗen ñagomo do eɗen neldamo dowɗo banggue meɗen eɗen mbiya kadi korka nela sallallahu alayhi wa sallam mo haali e gueɗe kewɗe e korka gueɗe kewɗe e ɓuural gongal e korka so wiyama koren nela sallah sallam wi law alimtum ma fi ramadana latamannaw ila an yakuna salat kulluha ramadan mana haalaka o wi so tawi on gandino ko woni e lewru korka ma on jiɗanno hitande foof yo won korka ene waɗani hen sahaji waɓe no dennam Alassane Ba en korka are mayde mbi korka fon wonno lebbi ɗiɗi taw nde wonno lewru nde mbaɗani hen haydara ɗum noon no neɗɗo profite ko lewru yurmede ko lewru ɓuural kono kala ko golluɗa hen moƴƴere Allah o ene yoɓa ene sowa ha heewa ene annabi sallllahu alayhi wa sallam o wi so tawi neɗɗo hoori ha ñande weetata wiye ene wona julde Allah o ene yoɓana dendagal kornoɗo Allah yiɓude moƴƴere ɓe mbimo beele ko ñalawma jamma leydi gadiri o wi ala wona leydi gadiri ni mata yiyani neɗɗo so dawi liggey ha hiiri mo liggantano yoɓamo walla o haali lewru ma o yoɓamo ɗum woni alhaali o joni min calminima min juurima kadi min beltanima kadi dendagal noddunoɓe ɗo ɓe kadi e musidɗo men nodduɗo woni mawni men ceerno Ahmadou Bassirou Soumaré ɗo Diaba Lidoɓe min calminima min juurima e dendagal assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ceerno Aliou Allah jarama a weltanama no fewi kadi a yewti bandiraɓe a yewti leñol ngol a yewti foof ɗum noon emin mbima kadi yo Allah yoɓe moƴƴere nde mbawɗa jabde arde ɗo henne yewtude dendagal hettiyankoɓe Africa Pular e yeeɓiyankoɓe muɗum ko adi nde eɗen mbayno kadi en jettat bandiraɓe noddiɓe foof kadi ciftinen bandiraɓe hande woni ñalawma mo ganduɗa Alhaji Tidiani an Ilman Sambourou Barka an mo ganduɗa kadi ko gorko julɗo gorko darannoɗo tigui rigui leñol fulɓe ko hande woni ñalɗi makko ɗi o waɗante enenne kadi eɗen neldamo duwaw nde Allah yurmotomo yaforomo yo Allah ɓumno ƴiye makko ya barka Qur'anul Karim nde tawno wonko golli nde tawno so tawi neɗɗo gollima koɓe mbiyata ko sa yeehi golle ɗe keddo haala ka heddo dow ko neɗɗo ñamitaki yerta ko golle muɗum tan ɗum noon woni ko waɗanno ko gollino ko hande yimɓe ɓe kala ɓiɓɓe leñol ngol yo duwonomo nde tawno o gollanima leñol ngol ɗum noon Allah jarama on jarama dendagal noddunoɓe ko Cheikh Oumar noddiɗo Madina Gounas e Mariam Sinthiane e Abdoullahi goɗɗo noddi ɓundu Ahmadou mo ganduɗa Bachirou Diaba Lidoɓe Saydou Saw Madina Gounas kañumne kadi Mouhamadou Dia Dolli e Abou commune Jama Siraji Sow kañumne kadi noddi Mouhamadou Diallo Kobillo Khadija Ndiaye e Habi Touré e Dungel ɗum noon ko ɓeeɗo kemnoɗo henne nadde e woɗɓe nodduɓe en dañani jokkodirde ɗum noon kamɓe foof ɓe jettama ɓe jarama e wattude haqqillaji mabɓe e nder Africa Pular Allah jarama on jarama ko ma tawfiqi illahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib ha yontere arore inchallah on jarama Ko weli weli suudu baba ko weli ko seyade
والذين عين بينون يفترون بين بيبينو على الله دو الله الكذب فناد لا يفلحون بملتاك فامي بمنا ملتبه فامي كوبي بينتا كونون في كو متاع كو دخمه قليل سيدا يادنا تن فامي يعني ابن دوكي yobe dakhmito e aduna seeda tan so mayde yoni be bare so be mayi non don fuddato mata on ko dakhamme qalilun fambugo wala hum nawadani be adabun lebte alimin musnadi to l'akhara so be mayi kadi to l'akhara e be danya lebte musnadi wa ala alladhina hadu woni e do ben yahudiyan kobe afami haramna ben dey min karmini afami ma qasasna ko min qissi alayka ma min qablu ko adi يعني وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر من البقر والغنم فاهمي ديدو حرمنا امبه فاهمي سابو تونيانغه مبه ko din don de harmi e mabbe ko yahudiyan ko be tan harmi harmani e goddo te kadi ko darar wadi dum fami so Allah harmini hunde imma o harmina dum